salaam aleykum suudu baabu sappo jeeri no mbaɗon ɗon thiel mbaɗon tampere mbaɗon nigge sukaaɓe en thiel min abdoulaye yero kadi nade cerar suudu baabu sappo jeeri ɗo e catalogne tuna ko jiiɗen ko tinnoɗen de tinnoɗen nden fof yimɓe ne mbiya tinnude ewa min kaɓani min keppani de ñande foof min mbiyata koen tinno min ganda noon hoto haaɗoyte kono noon ñande foof mbiyata ko tinnude naggodiron liggoɗen janggen nde wonnomo janggani haydara nafata dara nafata haydara nafata mo janggani haydara nafata eyyi ko ɗum noon woni kala fof neɗɗo woni wawde e duni baaba adama he yo janggo ɗum ɗon woni suudu baaba ene darno ɗum jangge naftorɗen jangge naften leyɗele meɗen nde jangge naftina nokkuji meɗen ɗi e sukaɓe meɗen mawɓe e rewɓe e worɓe foof ene mbawi janggude eyyi tawde suudu baaba sappo e jeeɗiɗi ɗum ɗon darni ngaalu e basal e huma binniyagal eyyi ɗum ɗon amin cohli ganduɗo e bajotoɗo e galo fo amin cohli eyyi e hokko haqqillaji ennehoɓe tinno jangge Allah jarama komin Abdoulaye Yero gadno cerar suudu baaba sappo e jeeɗiɗi e Catalogne ɓenga de wayno de ɓen tarda